Hawja feƴƴiti, na bikki bakka, hara ko doy o yarata, yo eto, o fotina hakkunde ɓe woni ñaawde ɓen, wonɓe ñawdugol ɓen, o fonna hakkunde maɓɓe. O fonna hakkunde maɓɓe hay ka ndaarugol ɓe. Tawa yeeso no ndaarita oɗo, non ko sifa ngon yeeso o ndaarita oɗo. Wona yo ñirɓinan oɗo, o hentina oɗo gite. Wona yo ñaaɗan oɗo, o wolnira oɗo doyi. Ite sikke sowdagol goɗɗo e maɓɓe, ma yeetagol mo no gerdata, ma wernugol mo, ma ɓannutugol mo, ma naadugol mo taw hokka ka biro makko wona haa si naada oya, ma joɗɗingol oya dow, oya ley. Ko yo fonnu ɓe few. O yewtino ɗum ɗon fof. O yewtino e alhaaliji goo. Si Allah ñaawowo on no wondi e ɗin, wota o ñaawo fewndo ɗon. Si tawi himo seytini haa fewndo ka o seytini haa ɗon, taw ñaawo fewndo ɗon ye. Ma ɗum himo welti haa feƴƴiti. Mo heɓi welo welo feƴƴitungo fewndo ɗon, taw ñaawo. Si mo ŋoŋi haa feƴƴiti fewndo ɗon, wota o ñaawo. Si mo weela haa feƴƴiti, ma ɗonɗa haa feƴƴiti, taw ñaawo fewndo ɗon. Si mo jaanga haa feƴƴiti, ma ngula haa feƴƴiti, ɗon kam taw ñaawo fewndo ɗon. Si tawi, himo ɓittora yaagol ka hurgo, woni ko njano, woni ko tosoko, fewndo ɗon, yo accu taw haa o regila ɗum ɗon haa laaɓa. Mi maana si haqqille makko ɗe no woodi ko hilni, fewndo ɗon wota o ñaawo. Si mo maapi himo aani, taw ñaawo fewndo ɗon. Joni ɓiɗɗo makko no naada ka bloc, ma ɓeyngu makko no naada toon fii césarien, fii opération. Fewndo ɗon haqqille makko ɗen ko toon woni. So wi o ñaawa e fewndo ɗon, o, no hettora toon woni e wadde. O ɗaɓɓirta goonga kan tigi tigi ono haani ɗum. Sifa wano ɗin, o yewtuno en ɗin alhaaliji. O yewtuno en wonde wo taw ƴettu ngeenaari few. Taw ƴettu ngeenaari fii yo o ñaawan jom fenaande nden goonga. Taw waɗ ɗum fes. Taw ƴettu ngeenaari fii yo ñaawan jom goonga on goonga. Mo jogii goonga, kono hetta goonga kan so jonnaali goɗɗum. O wi ko ndin ɗon ngeenaari ɓuri hulɓinaade. Sabu ko ndin ɓuri ɗuuɗude. O wiino en taw waɗ ɗum ɗon few. O yewtino en wonde kanko ñaawo on, fii wota o ƴettu ngeenaari, no toon façon ji goo, nooneeji goo, wonaa ngeenaari direct, kono ko ngeenaari indirect. Ɗum ko o soodoygol, o yaha o sooda, kanko ñaawo on tigi. Si yeeyo o yii tawi ko juge on tigi nii, ko procureur général on nii, o ɗuytanay mo moƴƴi. Non, non, excellence, onon ɗo ko ber ko adduɗon o. O yeeyay mo ko tawata o yeeyata yimɓe luttuɓe ɓen kon. Kon ko o favorise mo ɗon, o yam mantanto mo ɗum. Si problème aroyi, o yoɓitoyay mo ɗum nokku ngo. Kono kadi ka soodugol, si mo yaade soodugol goɗɗum, taw yaw kanko direct. So o yeeyay goɗɗum, taw o yeeyu direct. Yo halfin goɗɗo hara ko mo yimɓe ngannda kadi ko on ɗon lontiimo. O yewtuno en ɗum, o yewtuno wonde ñaawo, o ñaawanta hoore mum. Kanko e goɗɗo ɓe poɗondiri goɗɗum. O wayno jooni a yahay ka justice to, a tawa lan to, e ñaawoyay toon. Ko kanko woni ñawdeteeɗon, kanko woni ñaawowo on. Ɗum ɗon kara ngoonga tabitirta ɗon. O yewtuno en wonde wonaa yo ñaawan kadi ɓattiiɓe mo ɓen. Ɓiɗɗo makko, si haɓidoyi e goɗɗo, ta kanko wonu ñaawowo. Ɓeyngu makko, ma yumma makko, ma ben makko. Hein? Ɓeeɗo fof, si ɓe haɓidi e goɗɗo, dossier on addama ka makko, yo transfert mo e ñaawowo goo. Sabu ko annda kon, neɗɗo on, o pooɗanay ɓeeɗo nafoore. Yumma aden e ben makko, e ɓiɓɓe makko ɓen, e ɓeyngu makko, e nene gotoɓe makko ɓen. Ɓeeɗo ko heewi kon ka nafoore woni o ɓannanay ɓe. Wonde ɗum defa e mo hay si tawi na kamɓe hande e muɗum, o jonna ɓe tun. Ina si ɓe heɓi, ara mi heɓi. Ko noon o yettuno e wonde gaño on tigi. Ɓaleejo kirin, si on haɓidi e goɗɗo, dow si on addan ka makko, taw ñaaw. Yo feƴƴi nokku goo. Sabu no so ñaawi jooni, o jonniti gaño makko on won tooñe ɗen wonde kanko tooñi. Yimɓe ina no meɗen tañinino ɗum, ɓay a yandi ko woni hakkunde maɓɓe ko. Ɗum noon woɗɗitagol on tuume, no gasa hara ko goonga koy. Haji ko goonga e men, non, non. Tara ko goonga de, puisque ko oya tooñi kon. Non, vraiment, ya andi kon. O jonnimo ɗum, ɗum an ɗon. Favorisimo ɗum, ɓayda andi kanko e oɗa ko woni hakkunde maɓɓe ko. Ko ɗum waɗi. Yo potti hoore makko ɗum ɗon fes. Ɗum ɗon fof, o yewtuno en wonde kadi so ñaaway yo ndaaru ko ɓuri hittude kon, ko ɓura maape, yani ɓurɓe maapaade ɓen. Wano si tawi hino dossier ji ɗum ɗo ko fii kasalamokooɓe, sokaaɓe. E dossier ji goɗɗum goo ko fii njulaaɓe, yimɓe, yani, ɗum ɓe no jokki haaju muɗum. No e ɓeynguure mum. Yo fuɗɗor taw sokaaɓe ɓen, tawata no acca, no iwi ka ɓeynguure muɗum, no ka nder kaso. Yo traite taw ɗin dossier ji ɗon. Watto ɗon, wano paykoy, si tawi ino payko ñaaweteekoy, problème ji mum no woodi. E makko baaɓe hellifaaɓe, yo fuɗɗor taw paykoy koy. Wano non non o yewtuno en ɗum, o yewtuno en kadi ñaawo on so gayni ñaawude. Nde ñaawore makko nde bonitataake. Sina hara ñaawore nde no lunni deftere Allah nge sunan Laaɗo sallallahu alaihi wasallam, maa ko moftere en fof fotti. Si ko ɗum ara e firtote, kono sina ɗum firtotaake dey. Nan so tawi oɗo ñaawa hannde, janngo ɗum no bonnite. Faɗɗi janngo goɗɗo ñaawa, faɗɗi janngo goɗɗo go, ɗum no bonnite. So hay si a ñaawanaama a hetti gonga ina, "He, aɗen hoolaaki ɓay, miɗo anndi." Ɗum gasa, janngo ɗum kadi aɗa ɓe firti ɗum. Ko noon ñaawooje ne mbeɗon stable. Ɗe wona, si ñaawaama lanni, c'est fini. Ko goonga, no waawi cour d'appel, no waawi ka dow, ɓen kadi no waawi ndartoyde. Kono, wonaa yo ɓe bonnutu ko atti ɓe ñaawde, ɓe ñaawi, sina hara ɓe heɓu dalilji tigi tigi wonde ɓeeɗa ɓe falji e ñaawore maɓɓe nden. O yewtuno en ɗum ɗon, o gayni. Jooni noon, mo yewtuno en kadi laawol jooni, ko honno o ñaawirta, ko honno sifa ñaawore. A sikkay ɗo, o ƴetti en, o naɓi, Mafanko, ma Dixinn ka ñaawetee ɗon, ka tribunal, o joɗɗini en, awa, emo jooɗi jooni ka ñaawetee ɗon, ñaawdooɓe ɗiɗo ari. Jooni ndaaren ko honno ɗum ñaawirtee. A sikkay ko ɗum o wii ɗo. "Idha hadara ila al-qadi khasmani." Si ari ka ñaawoowo on, ñaawdooɓe ɗiɗo, ɗum ko dukuduɓe ɗiɗo, pooɗondirɓe ɗiɗo, wullitiiɗo e wullitaaɗo e hoore mum, ɓe ari ka makko. Honno ngo watta? "Ajlasahuma bayna yadayhi", o joɗɗina ɓe tawa yeeso makko, kamɓe ɗiɗo non. E place ji fotayɗi. Wa qala, o wi'a, ɓaawo o joɗɗinii ɓe, "Ayyukumal mudda'i?" Ko hombo e mon wulliti? Ana ko hombo e mon tooñaaɗo on? Ɗa mon tooñaaɗo on, ko on woni wullitiiɗo on. O waawi waɗde non. Mo waawi kadi, aw intadara ma o habboo ɓe, hatta yabda'a al mudda'i bil kalami, haa wullitiiɗo on tooñaaɗo on fuɗɗo haala. Excellence Qaadi, haray ko jam wonaa tana addi men ɗo. O, no waɗi mi huunde kaari ma, no wi'i mi huunde kaari ma, no jatti mi huunde kaari, no wanni mi ngir, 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 ngir. Wowla ko o waɗa ko. Ni ko waɗaaɗo on, ko on woni mudda'i. Fa idha da'a, si o nodditike, o wullitike, istama'a da'wahu, o heɗo wullitande nden, o acca oya wowla, explica haa gayna, fes. Ihi, honɗum, wiɗa honɗum? On acca hakke, haray no juuti seeɗa, kono be mi sifano on haa laaɓa pos. Bisimilla. O, ko huunde kaari wonno ko menen gollidayno. Mi ɓanno mo ka place an ɗon. Awa min yo min golludu. Min yaari ɗon, min yaari ɗon, kono Buuɗi watti majjude. Awa min ara mi kontata ɗum annaaki. Warrini, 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 gel, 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 haa o gayni. A gayni? O wi, "Fa idha ja'at," si tawi ndu wullitaandu, ndu ardi, "alal wajhi sahihi," e yeeso sellungo, tawi ko sifi kon, ii no nani, haqqille no jaɓi. On tuma adi sa'ala al qadi, ñaawowo on lando non al mudda'a alayhi, wullitaaɗo e hoore mum on, innaaɗo no tooñi on. Kono no gasa, wullitiiɗo on e nder haala makko kan, holla wonde ko fenayɗo. Wano, so o wii toon jooni, ko hollata haqqille jaɓa fes, o wii toon o ko ɓiɗɗo anni. Tawi noon, si ndaarama tawama ko oɗo hecci. Mo wii, yani heccuɗo ɗum ko ɓiɗɗo an. Ɗon ara winno, "Ee, ami annda si fiilji ɗi fof no timmi e maaɓe, woni goɗɗi no débranché." Jooni yo. Ko noon si tawi o noddondiri e jillondiral mo tawata haqqille yaara wonde ɓe no waawi huwonirde. Si puuso sareeti jooni wullitike e hoore patron jo milliardaire jo ɗo, ma ministre jo. O yahi o inni, "Min e o, meɗen kafuno e butiki hum, ma meɗen kafuno conteneur hum, nokku kaari." O dibbo. An a puuso o sareeti. Ɗa waawi golludugol wano e Alaji Saliou Sele. Haqqille jaɓaɗo. Ɗa waawi golludugol premier ministre. Haqqille an ko a fenowo. Sifa ɗum ɗon, ina e, tawi bonnu tammen ɗo e, yaw o fene. Ko ɗum o wi ko si tawi selli, not wullitan ɗum selli, tawi haqqille no jaɓi. On tumaati noon, o fewtina haala kan noon, jooni wullitaɗo e hoore mum on. O enna jooni, a nani ko o wi ko. Haray, jooni kon, a jonnitaama konngol. O wi, o lanndo mo, "Ma mawqifuhu hiyala hadihi ad-da'wa?" Ko honɗum woni darande makko, position makko, daragol makko, telen ndu wullitaandu ɗo. O enna jooni, a nani ko ɗimmojo ma on wi'i ɗo ko fof, ko sifi e hoore ma ko. Ko honno wiɗa e ka haala o? Fa in aqarra biha hakama alayhi lil mudda'i bi hadhihi da'wa. Si o qirritike, ndu wullitaandu o inni, "A, i tigi tigi on, o tooñaali lan. Ko woni ɗo ko, ko non tigi woniri. Ko ni feƴƴiri hakkunde amen." Si ɗum waɗi, o ñaawa e hoore makko, o jonnita goonga wulliti ɗon. O inni, "Awa, ɓay ko non. An tigi a qirritike. A wi a joganiimo ɗum ɗo. Jooni haray mi ñaawi wonde an kaari mo kaari, iɗa jogani kaari mo kaari huunde kaari. Tawde an tigi a qirritike ɗum ɗo. Ko ya yoɓ moɗi." O tampa. Wa in ankara al mudda'a alayhi hadhihi da'wa. Si tawi noon wullitaaɗo e hoore mum on, o fenni, o yeddi nde wullitande ɗo, ko yako woni ko fof, o inna, "He, Excellence, Monsieur le juge, oɗo ko wowli kon fof, ka fuɗɗi haa ka hatti ko fenaande. Ma ɗum, ngo senngoɗaa ko goonga, kono ɗum ɗa na goonga fes. Tooñan, o kansan. Na goonga makko." Honno watte? Qala al qadi lil mudda'i. On tumati ñaawo o wi'ana wullitiiɗo on. O wi'a, "In kanat laka bayyinatun fa ahdirha." Jooni o yedditi ko wiɗa kon, o fennima. Jooni woni tew e tew. A wi himo joganima, o wi o joganaki ma. Ka an ɗo konnguɗi mon ɗi no fota. Ko honɗum sembinta konngol ma ngol e hoore makko? Ko yaaddu seede. Ɗa mari seede wonde mo joganima. Ko ko wiɗa mo joganima, ɗa mari seede mum. O inna hi, o inna ya addu yam, addoy seede o. Ma no woodi ka winduɗon, on fof siññuɗon, hi, addoy mi ndaara. Li anna ala al-mudda'i hina idhin tashihu da'wahu li yuhkama lahu biha. Sabu si woniri non haray kanko wullitiiɗo on, e be o sellina wullitande makko nden, fii yo ñaawane nden wullitande makko o jonnite goonga. Ɗon ɗon ko sellinirta ɗon ɗon na konngol makko kanko. Ko konngol goɗɗo go. Seede jon o arayna hii, menen ko meɗen seede, ko menen waɗano seede, o no jogani o huunde kaari, ma o no waɗi o huunde kaari. Wa in ahdara bayyinatan, so addi seede, sami al-qadi shahadataha, ñaawowo on heɗo seede on seedeje mo addi. Oyna, a, ko ono woni seedeɓe o, hii, a hii, ko ono feƴƴini. O jentito ɓe na, menen ko men seede hakkunde ɓe ɗiɗo, o jonnuno o huunde kaari, o waɗi men seede. Ɗum ɗon ko ñalaande kaari, nokku kaari. Men seeto ɗum ɗon haa yeeso Allah. On tumati wa hakama biha, o ñaawatno, a, jooni an ko yedduɗaa ko a fenay. Ɓay hino seede ɓen. Jooni no fawi ma huunde kaari, ko o wii ɗo ko, ko o wulliti ɗo ko, kanko jogii gonga, men jonnitiimo gonga kan. Ɗum woni hakama biha, o ñaawa, o jonnitamo gonga kan. Ko ni woni processus ñaawore nden ko ni. Tayyib. Jooni noon, halas, o addoya ɗum yeeso. O wi kono, "Wala yahkumu al-qadi bi ilmihi." Ñaawowo on, o ñaawirta fii kanko ko anndi kon. E problème on, problème waɗɗo on, ñaawo on no anndi. Kamɓe ɗiɗo, ñaawo on no anndi oɗa no jogani oɗa. Imma ko ɓe kawtal, ma kam, en tout cas, himo anndi kanko ɗum. Kono naa ɗon o mahoto o ñaawa. Ko yo lanndo o ya dalil. E misal, ñaawo on ari o tawi yimɓe ɗiɗo no piirude. Mo dari. Ɓe piiri. Goɗɗo go ƴetti laɓi, barmini goɗɗo. Mo reeni. Police ari ƴetti ɓe. Tawi ñaawon kay huɓɓi oto muɗum yehi ka ñaawete toon. Ɓe addoyi ɓe. O joɗɗini ɓe kamɓe ɗiɗo. Hino barminɗo e barminaaɗo. In an barminaaɗo, ko mbo barmima ko o. Na wi, "Way, miɗo tawano, miɗo anndi." Non, non, ala, hato ta hay gooto lande, min miɗo tawano. Mi yiru ɗe gite am. Awa, kaarijo barmini kaarijo, o duwa sokeede duuɓi 3. La. Ko wi mo ene, ko hombo woni seede ma, ko o barmin ma. Addu e seede ɓe, si ɓe tawa, a, kaari en no tawano. O weeyo ɓe ara. Se kanko jooni, so woni ko kanko woni seedotooɗo, mana jooni kanko o woni taraf fin nisa. O woni sengo, e o, ka wonɓe ñaawdude ɓen, o bakori ngon sengo ɗo. Fii honɗum no annda ko neɗɗo annda yiirani gite mum, kono no ɓuri ko goɗɗo wowlata. Kono ko fii wota, si en newni ɗum, no gasa jooni heɓo e ñaawo o yette soojo, o faale favorisugol goɗɗo, o inna, "Min miɗo anndi, miɗo tawa, min wurin ɗum, mi hato ñinaa miɗo lanndo seede." Hara ko fenaande fus. Ko baarugol ɗum woni ɗum ɗon tan ƴettu few. Kanko ko neutre. Wonaa ko o yii kon few. Seede ɓen yo tawoye, si ndaaroyaama ko honno ñaawiri, way o ñaawi, o jonniti oɗo goonga, kono ko ɓay on ɗon addi seedeeɓe. Naawigol ɓay ko kanko anndi. Ko ɗum ɓe inna alqaadi la yahkumu bi ilmihi. Na ganndal ko janngi kon woni o ñaawirta. Ko problème mo woni e ñaawde on, fii himo anndi mo, kanko yo pottito, o lanndo seedeeɓe goo. Na kanko wonta seede. En faami ɗum non ka? O wi sabuna so o ñaawiri kanko ko anndi kon, ɓay himo anndi, himo tawano, li anna dhalika yufdi ila tuhmatihi. Ɗum ɗon hewtinay o tuumegol. Ɓeyna ɓuri on juge ko falafuujo. Ɓe hewtu tun. O jonniti oya goonga. Hay o landaaki seedeeɓe, o landaaki hay gooto koy. O ñaawu tun, o jonniti oya goonga. Ayi. Hay ɓeynata ko ɓay himo anndi mo tawano. Ɓeyna, non, non. O landaaki hay gooto, o landaaki hay seedeeɓe. O wi tun ko oya tooñi. Ɓe bonna mo innde. Aray o tuumaama, ɗum woɗɗintingol mo hoore makko, ɗum ɗon ko taw o ñaawir fii kanko himo anndi problème o. Qala al-Allamatu Ibnul Qayyim, oɗo karamokoojo Ibnul Qayyim o maaki, li anna dhalika, sabu ɗum ɗon, kanko o ñaawugol fii himo anndi problème on, dhari'atun, ko yottorgal, ko laawol, ila hukmihi bil batili, o ñaawiroygol meere. Wa yaqulu, o inna, hakamtu bi ilmi, mi ñaawir ɗum ɗon, ɓay min miɗo anndi problème o. Min, ko mi anndi mi wowli, ko mi anndi mi ñaawiri. Hara o fenay fus, ko favorisugol goɗɗo goo. Ɗon non gila ɗo laawol ngol baaraama. Qala, o wi'i, kanko Ibnu Qayyim fahim, ka Ilamul Muwaqqi'in, o wi'i, wa qad thabata an Abi Bakrin, gonɗi tabiti immorde ittama e Abu Bakri, wa Umara, wa Abdirahman bin Auf, wa Muawiyata, ɓeeɗo fof radiyallahu anhum, ɓe fof maɓɓe yo Allah weltano ɓe. Ɓeeɗo ɓe tato non, nayo non kam, Abu Bakr, Umar, Abdurrahman bin Auf, Muawiya bin Abi Sufyan. Ɓeeɗo nayo non tabiti e maɓɓe, al man'u, haɗugol, min dhalika, ɗum ɗo ñaawoowo on o ñaawirgol fii himo anndi problème on. Mahagol e ko anndi ko e nder problème, situation on. Wala yurafu lahum fi sahabati mukhalifun. Anndanaaka ɓeeɗo e sahaba ɓen lunndiiɗo ɓe. Wal qad kana sayyidul hukkami, gonɗi laatinoke koohoojo wonɗo hoore ñaawo ɓen fow, salawatullahi wa salamuhu alayhi, julɗeele Allah ɗen e yurmeende makko nden e kisi e makko on woni e hoore o, ɗum ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ya'lamu, himo anndi, minal munafiqina, e ɓe naafiqiiɓe, ma yubihu dima'ahum, ko tawata no dagina hibbugol ƴiiƴam maɓɓe, wa amwalahum, dagina kadi jattugol jawle maɓɓe ɗen hetta ɗe. Wa yatahaqqaqu dhalika, himo haɓonqini ɗum, himo anndi ɗum tete. Kono wala yahkumu fihim bi ilmihi, o ñaawiraali e maɓɓe ganndal ko o anndi kon. Fii himo anndi ɓe. Ma'a bara'atihi, wondude e hisugol mo kanko Nelaaɗo, inda Allahi, ka Allah, wa malaikati, e ka malaikaaɓe Allah, wa ibadihi, e ka jiyaaɓe Allah, min kulli tuhmatin, e tenndanangal tuume. No anndaale Nelaaɗo, goɗɗo tuumataa mo, himo laaɓi. Ka Allah himo laaɓi, ka malaika ɓen himo laaɓi, ka julɓe ɓen fof himo laaɓi. Ɗum e ɗum mum, o jaɓaali ñaawirgol fii ko anndi kon e ɓee ɗoo naafiqiiɓe. O ina, "He, oo ɗoo miɗo anndi, ɓay hay miɗo anndi ko o miijotoo kon. Miɗo anndi piiji ɗi nder ton, onon on anndaa, kono min miɗo anndi, naɓee mo waroy." Ma jawle makko ɗen fof sisireede, État on sisiri, o waɗaali ɗum. Ɗum ɗon holli wonde ñaawoowo on wonaa yo maho e kanko ko anndi kon e situation on. Seede ɓen, ko feeñi kon ƴettete. Ko processus on, ko laawol ngol. Qaala, o wi'i kanko fahin Ibnul Qayyim, fi turuqil hukmiyya, o wi'i, "Walakin yajuzu lahu," kono no dagani mo kanko ñaawoowo on, ay alqaadi, "alhukmu bima tawatara indahu," sabu ko moorondiri kon, ko jokkondiri kon ka makko ɗon, "wa tadafarat bihi al akhbaru," tawa khabaruuji ɗin fow moorondiri, ɗuuɗi, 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 "bi haythu," nokku, "ishtaraka fil ilmi bihi," o kafidi e anndugol nden huunde ɗon, "huwa," kanko, "wa ghayruhu," e ko wonaa mo. Ɗon mo waawi mahaade huunde tawi fof no anndi. No wowleede partout. Mo lanndiɗaa o ina, "Non, non, ko ɗo, o parcelle ɗo ko kaari jeyi o." Si ko rewɓe ɓen lanndaa, si ko worɓe ɓen, si ko mawɓe ɓen, si ko fayɓe ɓen, ko karamokooɓe ɓen, ko fof no anndi. Mo lanndaa ɗo, enen o parcelle ɗo, ɓen kaari kaari no potndiri o parcelle ɗo. Kono ko kaari jeyi mo. Kanko qaadi on, kan kadi himo anndi ko on jeyi. O yaha noon, o maho e ɗum ɗon. O ñaawa. Anndi ɗo na ganndal makko ngal tun. Ganndal makko ngal no baki e ko tawata tawatur, shay'un mutawatir, ko ko tawata wano yimɓe fillike huunde nden. Tawa haqqille jaɓata wonde ɓee ɗo fof no halda fotta fena. Ɓe alkhabaru mutawatir huwa ma naqalahu jama'atun yastahilu aqlan aw adatan an yatawata'u ala alkadhibi. E misal jooni, événement waɗa Madina. Yimɓe piira goɗɗo, barmina goɗɗo. Yimɓe 20 fillanoma, hara ɓe ardaali. Tawa na kadi ay na ɗengal wota gotal woni ɓe wonta, na leñol gotol. Sosoɓe o ɗiɗo ara, sosojo ara wola nin, "He, hande, wola e soso, hande yimɓe piiri ɗon, goɗɗo oɗo barmini oɗo." Wono e kadi manikajo ara wolani ɗum. Pullo ara wolani ɗum. Bersejo ara wolani ɗum. Mawɓe ara wola ɗum. Sukaaɓe ara wolani ɗum. A sikkito inna no ɓe halduɓe foti, ɓe ari ɓe wonni mi e hoore ɓe na e waktu goto ɓe ardi, na ɗengal wotal ɓe wolata, na nokku gotum ɓe hoɗiri. Ko ɗum wiyete alkhabarul mutawatir. At-tadafuru, tadafara. Ani, no, ko atsan, dafru ko morugol. Andi a ƴettira ga sokunu, ƴettira ga sokunu piitindira. Ri khabaru no ara, tawa no ɓeeɗa iwriɗa, ɓeeɗa wowli, ɓeeɗa wowli, ɓeeɗa wowli, ɓeeɗa wowli, wolama ka réseaux sociaux ji, wolama ka guinematin.com, wolama ɗa, wolama RTG wowlino, ani iwri tadafara, ɓen tadafara. Ɗum ɗo bina'an ala al akhbari allati waradatna wa hiya min jihatin mukhtalifa yastahil aqlan an tatawata ala al kadhibi bi anna kadha li kadha. Wa bina'an alayhi hakamna lata hewtata ñaawowo on tuumumuye si o tuuginike e hoore ɗum ɗo. Si tawi ko tuugini o ñaawi kon, ko tawata ko foppu woni e wowlude. Ɗon goɗɗo wiyata o waɗi kaari favorise kaari ma, o tooñi kaari ma, waɗi ɗum ɗon ɗo. Woni, non, no ari menen ko ɗum en habbino. Non, no ɗum ɗon, no anndano ko ɗum ɗon o ñaawata. Parce que ɗum ɗon foppu no anndi ko ɗum. Eyi. Ɗum ɗon ko dalil. Fa hukmuhu biha, o ñaawirgol e khabaru saakitiiɗo, fo huuɓiti humbi fow, hukmun bi hujjatin, ko ñaawirgol hujja e dalil. La bi mujarradi ilmihi, wona beru gandal makko ngal tun, alladhi ngal la yusharikuhu fihi ghayruhu, tawa goɗɗo goo kafida e makko ngal gandal ɗon. Kanko tun ko andi. Innen jooni, min e Cheikh Isa min poɗondiri parcelle Kuria. Min ni ko min jeymo, kan kadi ko wi kanko jeymo. Juge jo, kañum no andi ko min jeyi parcelle o. Masalan, himo tawano ha mi soodi parcelle o. Kono ko kanko tun tawano. Si min e Cheikh Isa men yahoyi ñaawoygol ka makko, wota wi, "Non, non, min miɗo tawano fewndo ko e ɗum docteur. Gasi ha to jina miɗo ɗaɓɓa seede." Ɗo ko gandal makko kanko ɗum. O mahata ko horɗum non o ñaawa. Ko yo landu lan ko on to seede an o. Si tawi Cheikh Isa yedditi, ko be o lando mi seedeɓe. Si min, "Excellence, iɗon andi." O, "Non, non, ɗum na ko mi andi ko. Min mi andi ma goɗɗo goo. Min na ko mi andi ko. Min ko mi ñaawowo fewndo. Ɗo on ko mi ñaawowo, na mi seedejo ma few." Joni, si Isa o qirritike, alhamdulillahi. So o qirritaki, o haalna, o yiltito yan, "Yamari seede." Min mi mara seede. Min ko tawano ɗo ko ono. Ɓayno o wina on seede ɓe, ko ñaawoɓe. Mi ala seede. O inna mi awa. Ɗa mari wondingol Cheikh Isa. O wonda. Ɗum ɗon marɗa. Cheikh Isa, feeɗu min awa, yo won. O ñaawo, o inna awa. Isa, wondu, inna billahi, wallahi, tallahi, o parcelle ko an jeyi ma, docteur. Jooni, ko min jeyi ma, kono noon mi wondata, min hewta haa mi wonda. Minen, min mi suusa wondugol. Kono noon ko haqqe am. Ɗo karama ko ɓen woɓɓe goo inni, yo ɗumanna ɗon kisan, o inna parcelle on ko docteur Mamadou jeyi mo. Woɓɓe inni o, ko yo yilti tan, o inna docteur en waawi wondude onon ko onon jeyi. Billahi wallahi ko min jeyi parcelle o. Eyo, jooni konngol angol heɓi doole. Cheikh Isa yeddutugol, hulugol wondugol, ɗum ɗum woni faiblesse telen makko. Min mi suusugol wondugol, ɗum ɗum ɓeydi poids ka mi wiino ko min jeyi ɗon. Idan ɗum mi hettay, mi jonnitete. Ayi. Kono kanko ñaawo o nayo maho ɓay himo andi, kanko tun ko andi kon ɗum ƴettataake. Jayi. Intaha ko ɗo haala Ibnu Qayyim kan lanni. Wa in qala al mudda'i, si tawi nodditiiɗo on, wullitiiɗo on wi'i, "Ma li bayyinatun?" Min dey, mi alaa seede. Min ko mi wi kon ko min jeyi. Hii, ko min jeyi. O tooñan, o ari ɗon, o faala jattugol lam. Kono mi mara seede no mi hendori parcelle on non. A'lamahu al-qadi, on tumati ñaawo on andinamo, anna lahu al-yamina, wonde himo mari wondoore ala khasmihi, e hoore mo woni e ñawdude on. Joni o andinamo awa, ɓay a mara seede, joni ko o faalaɗo mo jattude ko kanko, ko ya wondinmo. No wirɗen non, si o wondi, so wondi koye haray ɓoggol ɓortike mo. Lima rawa Muslimu, sabu ko Imam Muslimu filli, wa Abu Dawuda, e Abu Dawuda, anna rajulayni, wonde worɓe ɗiɗo, ikhtasama, ɓe dukidi, ɓe ñawdi, ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kana laaɗo Allah, Hadaramiyu, jeyaaɗo e Hadramaut, ɗum ko Yaman, wa Kindiyu, e jeyaaɗo e Bani Kinda, Arabuɓe wonɓe Hijaz, ɓe pooɗondiri. Fa qala al-Hadramiyu, Hadramiyankeejo on wi'i, ɗum ko Yamaneejo on, o "Ya Rasulallah, ko ayin laaɗo Allah, inna hadha, tabiti wonde oɗo Kindijo o, ghalabani, o foolilan, ala ardin li, e leydi an, o jattilan leydi ndin. Foolilan, o jattindi fes." Fa qala al-Kindiyu, Kindiyankeejo on wi'i, o fenay, "Hiya ardi, ndin ko leydi an. Wa fi yadi, hindi e jungo an kadi miɗo gollude ɗon. Wa laysa lahu fiha haqqun, o mara haqqe e ndin few. Terrain on ko terrain an. Miɗo gollude ɗon, miɗo aawi ton, miɗo waɗni, miɗo waɗi ni." O fenay. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lil Hadramiyi, nelaɗo ma kani o Yamanejo, mo Hadramaut to. O maaki, "Alaka bayyinatun?" Eney, ɗa mari seede wonde ndi leydi ko an jeyi ndi, o foole, o jatti ndi. Qala Hadramiyanko jom wi, "La, o mara seede fes." Qala, nelaɗo maakani mo, "Falaka yaminuhu," no wodan ma wondore makko nden, mi mana hiɗa jogi haqqe wondingol mo. Wimo yo wondu. Taban on Kindiyankejo si o wondi, hara leydi ndi ko kanko jeyi ndi. So o wondali, haray ko Hadramijo on jeyi leydi ndi, wullitiɗo. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim o maaki ka Turuqul Hukumiyya, "Wa hadhihi qa'idatu shari'ati al-mustamirrati," ɗum ɗo ko tugalal sharia jokkondirɗo on. "Li anna al-yamina," sabu wondore, "innama kanat," andu ko nde laati, nde laatoto, nde wontirta, "fi jihati al-mudda'a alayhi," ko telen wullitaɗo e hoore mum on. "Lam yatarajjahi al-mudda'i bi shay'in ghayri da'wa." Tawde wullitiiɗo on jicciniraali konngol mum ngol hay huunde sina wullitande nden. Fa yakunu janibul mudda'a alayhi awla, wonay sengo wullitaaɗo e hoore mum on ɓuri handude bil yamini e wondoore. Li quwwatihi, sabu margol mo doole, bi asli bara'ati dhimmati, sabu lasli e hettagol daande. Fa kana huwa aqwa al mutada'iyayni, o laati kanko wullitaade hoore mum, ko kanko ɓuri dolnude e kamɓe wonɓe e ñawdude ɓen ɗiɗo, bistishabil asli, sabu pooɗugol wondugol e lasli on. Fa kanatil yaminu, wondor nden woni min jihati e haqqe makko. Intaha haala kan haaɗi ɗo lanni. No ɗo fagaraaji ɗi, mustalahatuji ɗi faameten seeɗa. Wiyete bara'atu dhimma. Al aslu bara'atu dhimma. Honno woni bara'atu dhimma? Lasili on, enen ɗo fuu, ko hay gooto joganaaki goɗɗo goɗɗum. Ka, ɗum woni lasili on. Ko ɗum waɗi, a fotta e ɗo yimɓe wuluure. Hay gooto alaa wonde wullitaade kaari no joganiimi ɗum ɗo. Si o yaa nanngondirɓe goɗɗo na kaari hiɗa joganiimi ɗum. Kala siri daande an nden ɗo ɓoggol alaa e mayre. Miɗo hettori wa goo kiiru ceeɗu. Ɗum woni lasili on. Sa ari a inni docteur ɗa joganiimi goɗɗum. An a yalti e lasili on. Lasili on ko docteur joganaaki hay gooto. Bara'atu dhimma. Yani daande an nden huunde jokkaande. Huunde jokkaalan haqqe goɗɗo mi joganaaki. Ko ɗum lasili on ko mi joganaaki hay gooto hay fus. Si goɗɗo ari wullitike hoore am miɗo joganiimo, o iwi ka gudoron. O yahi ka bombewal. Ko ɗum waɗi o créi problème. Ɗo ko kanko landete, "Hii, ko honɗum, ko honto cippuɗa haa wiɗa docteur no jogani ma goɗɗum?" Parce que o yalti ka lasili. Jooni, o wi, "Miɗo joganiimo o terrain ɗo, ko terrain makko mi jatti." Lasili on neɗɗo ko o jogii ko ka juuɗe makko woni e huutorde kon ko kanko jeyi. Ɗum woni lasili on. Suudu ka hoɗi ɗon ko kanko jeyi, otowal ngal ko kanko jeyi, conci ɗi o ɓorni ko kanko jeyi. Piyo ko huutoto ko fof, lasili on ko kanko jeyi. Wad'ul yadi yadullu al milkiya. Waɗugol junngo mum e huunde tawa no huutorde, ɗum no tindi ɗum kanko jeyi. Sa wi'i na ɗum, be adda dalili wonde wona ɗum. Ko ɗum waɗi wullitiiɗo ko kanko yalti e lasli on. Ko ɗum wasi ko kanko attete landeede yo addu dalil. Wullitaaɗo e hoore mum on no ka lasli, ko wonde min mi waɗa, mi wi'a mi waɗa. Mettaango, metta sooɗude. Ɗon ka lasli, bonna hula. Ɗum lasli o. Bonna hula. Mudda alayhi ko ɗum ɗon woni. Wullitaaɗo e hoore mum ko non. Aani ko non sa yehi ka kaso. Kala on ɗo ina ko mi tooñaaɗo. Ko on, ko lasli on ko baraatu zimma ɓe ƴetti. Ɓe tooñan, ɓe addi mi ɗo, ɓe tooñan. Lasli on wonde ɓe bonna. Haa tabitoya non bonnere nden. Nde tabititta ko honɗum? Ko seede, ɓe mbayina. En faami ɗum ɗo ka? Istishab hanki, oɗo ko hande o wulliti e hoore am, wonde la joganiimo, jatti mo teere. O andi hanki, hari on tumati goɗɗo wullitaaki e hoore am. Miɗo e jam, si mi waajike yimɓe jaɓay, problème ala, ɓe joganaaki hay gooto hay hunde. Hecci hanki men, rowani men, 2015 men, 2010, on tumati. Jooni, haa hanki, daande an nden huunde jokkaande. Jooni, pooɗen hanki, adden watten e hannde. Innen, ɓe menen men anndiraaɓe jattugol goɗɗo teere. Ɓay non a yii ɓe jattiima. Min wiyata ko fenaande taw. Kono ko bete fen. Ko honɗum woni dalil ma? Ayi, ɗum istishab. Koko wonno hanki kon, arden ɗum hande. Ko wonno ado wullitaandu ndun, daande nden no hisi. Watten ɗum ɗon ɓaawo wullitaandu ndun, wi'en daande nden no hisi taho, haa yi'en ɓoggol haɓɓungol daande nden ngol. Allah en faami ko wiyete istishabu on ka. Ɗi mustalaatuji on hawra e majji ka fiqhu moƴƴi non. Istishabul asli, istishabu bara'ati dhimma, istishabu adamu shughli dhimma, sifa wano ɗum. Intaha ko ɗo haala makko on hatti. Wa fa idha talaba al mudda'i, si tawi wullitiiɗo on ɗaɓɓiri tahlifal mudda alayhi, wondugol ma wondingol wullitaaɗo e hoore mum on, hallafahul qaadi, ñaawowo on wondina mo. Si o wondi, wa khalla sabila, o terto, accita mo. Li anna al asla bara'atu dhimma, sabu lasli o, ko wonde daande makko nde, nde hunde nangande. Joni, wullitiiɗo no waawi wiide, ɓay o ala seede, o inna joni awa, Excellence, Monsieur le juge, joni awa yo wondu. Ɓay on wi'i, miɗo waawi mo wondinde, joni mi yamiri on yo wondine mo. So o yamiri o wondine, on tumati juge jon inna mo awa, wondu. O inna billahi, wallahi, tallahi, docteur Jattan on teren ko min jeymo. Inna, awa o wondi de. Yow, hunde jokkama. Teren on ko an jeyi. Lanni. Walakin yushtarat li sihhati yamini al-mudda'a alayhi. Kon ton no shartina fi sellugol wondore wullitaɗo e hoore mum on, an takuna ala sifati jawabihi lil mudda'i, nde wondor nde wonata e sifa jaabagol ko wullitiɗo on landi gon. Wa an takuna, e nde wondor nde wonata ba'da amri al-hakimi, ɓaawo yamirore ñaawowo on, lahu wonande mo kanko wullitaɗo e hoore mum on yo wondu. Bi talabil mudda'i, e ɗaɓɓugol kadi landagol wullitiɗo on, tahlifahu, wondingol wullitaɗo e hoore mum on. Wona pentu, billahi wallahi mi wonami. Mm-mm. Naam, billahi wallahi de. Taw, ko ɓe ñaawowo on, o lando wullitiɗo on. On ɗon sifo. O jonta hala kam wullitaɗo e hoore mum on. Imma o qirro, haray ñaawete e hoore makko, ma o yedda. So yeddi, haala ka yiltane wullitiɗo on, iɗa mari haqqe wondingol mo ɓay a mara seede. Ma si a mari seede addu. So addi seede, o ñaawirane sabu seede o. So mara seede, inne joni haray ko marɗa joni ko wondingol o wullitiɗo, wullitaɗo e hoore mum. Ko ɗo noon wullitaɗo e hoore mum on wondata, tawa wondore nden. Ko o wullitiɗo woli kon fimu ɓay joni. O waawi, o wonda. Billahi wallahi, min mi anda. Hara ko faandi o anda ko, ko anda Tawrata Linjiila. Joni noon ko fii guyka ko waɗi kon ka nder suudu, ko ɗum wona e wolede fii muɗum. La, ko yoni jaabawol hara ko ko oya faandi kon, ko ɗum kadi o wondi e hoore muɗum. Ɓay woɓɓe goo kala banteɓe. Li anna al haqqa fil yamini lil mudda'i. Sabu haqqe wondugol ngol, ko wullitiɗo on, ko on jeyi haqqe on. Fala tustawfa illa bi talabihi. Ɗum ɗon, ɗaɓɓitataake hunne e wondore nden sina o ɗaɓɓa. Yani, ko kanko wullitiɗo on, ko kanko jeyi jogi haqqe fi wondingol. Si o wi'aali yo oya wondine, o wondintaake. Ɓay joni, si mi ari mi inni joni, o no jogani mi goɗɗum. Min ari ka ñaawowo on. Mi sifike min ni o no jogani mi hunde kaari. Ñaawowo on landike mo, "Hii, ko on ɗum wiɗa ɗum?" O inni o, "Oye, mi joganaaki fus." O yenti ko landike lan, "Enen ɗon mari seede." Minen mara seede de, kono noon nde jonnuno mo hunde kaari. Ko Allah men wanno seede. En a, joni, iɗon jogi haqqe wi o wonu. Non, non. So irtaaki tertoɗen noon, c'est bon. Landi, ko min jogi haqqe, ɗon hara o wonata. Si mi ɗaɓɓiraali mo yo wondu, anndi ko haqqe an. So ino noon o afirde ɗum, ɓay na o yedditi. Kasi jooni min hottoya ka Allah. Salamu aleykum. O wondintaake. Kono si min, a gasi jooni, ɓay ko ɗum ɗo, jooni awa yo wondi. Ɗum no waawi, o suusa Allah, o wonda. Wola hara ko fenaande fus. Woɓɓe waɗay ɗum. Ah, billahi wallahi, ɗum no yawani yimɓe ɓe. Kono feere alaa, kono ɗum ñaawete. Anndi ko ɗum ka gasaama ɓeya, ɓay ɓe inni alyahuudu ɓe yo wondango. Ɓay ɓe alyahuudu. Wondore alyahuudu ɗum no heedi nokku goo. Lan maaki ko ɗum ɗolle. Ko imma onon wondon ko kamɓe wari mo. Hetton ƴiiƴan ɗan. Sinaa ɗum kamɓe ɓe wonda, wonaa kamɓe wari mo. Ɓe fof ɓe ɗumanno. Ɓayni menen terte ɗum. Menen ko alyahuudu wonata men, min alaa haaje muɗum fes. Ko fenooɓe. O wi, "Fa innaka lal mudda'a alayhi anil yamin, wa aba an yahlifa." Si tawi nakala ko salagol. Tawi wullitaade hoore mum on, o aami, o salike wondugol. Wa aba, o salike fes, an yahlifa nde o wondata. O huli wondugol ngol, o salike. O wi, "Mi wondata dey. Ɗon ɗon, min mi bonnaaɓe, kono mi wondata dey." Qudiya alayhi bin nukuli, ñaawe e makko o woni hulɗo. O woni yiltiniɗo sali wondugol. Fa innahu lawla sidqul mudda'i, sabuna ko haani anndugol ko sinaa goongugol wullitiiɗo on ɗum, la dafa al mudda'a alayhi da'wahu bil yamini, o wullitaaɗo e hoore mum o duñirayno wullitande nden wondugol. Falamma nakala anha, saanga noon o yiltitino o huli wondugol ngol, kana nukuluhu, laatike hulgol mo ngol salo wondugol, qarinatan ko dalil, zahiratan feeñuɗo, dallatan tindinɗo ala sidqil mudda'i e goongugol wullitiiɗo on. Fa quddimat, ɗum ɗon ardinaama ala usuli bara'ati dhimma, e hoore lasliiji hisugol daande. En wiino ko hisugol daande nden wonno yeeso, kono ɗo o salagol wonugol, he, mi wondata dey. Salagol mo wondugol ngol okki wullitiiɗo on doole wonde ko o wullitii kon e hoore makko ko goonga. Dhimma makko on wona bari'a. Ko sattere hunduko o wondi. Ko anngal kulol Allah, ko ɗum haɗi o qirrito. Ɗo ñaawete wonde ɗum ɗon ko wullita e hoore makko on tabiti. Ɓay o jaɓaali wondude. Wona be wullitiiɗo on wonda. Woɓɓe ini, fii oɗa wullitaaɗo hoore mum on salike wondugol tun, ñaawataake e hoore makko, wullitiiɗo on jonnite goonga. Ko be yilte kadi e wullitiiɗo on, ina awa an wondi. So wondi, wondoore makko nden, e hulugol oya wondugol ngol, ɗon ɗon si hiɓɓindiraama, haray jonni mo puwa moolanaaɗo, wonde ko kanko jogii goonga, ɗum haray o ñaawante, o hetta goonga, o hetta victoire o. Wal qada'u bin nukuli, ñaawirgol sabu hulugol, ma salagol wullitaaɗo e hoore mum on, ñaawi e hoore makko wonde ko kanko jogii ella on, kanko jogii bonnerde ɓay o wondaali, huwa madhhabu jama'ati min ahli l-ilmi, ko ɗum woni laawol jama e joomiraaɓe ganndal. Wa qad qada bihi Uthmanu, Uthmanu ñaawiri ɗum radiyallahu anhu. Wa qala jama'atun min ahli l-ilmi, jama go e joomiraaɓe ganndal ɓe wi'i, turaddul yaminu, wondonde yiltitante alal mudda'i, wullitiiɗo on. Wala siyama tentino idha qawiya janibuhu, si tawi sengo makko ngon no jogii doole. Ɓe maana ɓe ko wiɗen kon, fii oya salike wondugol tun, ɗum ɗon tun, ñaawataake hoore makko wonde ko kanko bonni, ko ɗum haɗi o wonda. Yiltitete e wullito ina awa jooni a wonde, a ono wonde. Qala Imam Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim o maaki, alladhi ja'at bihi shari'atu, ko shari'a on addi kon, anna al yamina, wonde wondor nden, tushra'u, hinde lawɗina, hinde shar'ine, min jihatin aqwa, e sengo ɓurngo jogaade doole ngol, min jihati aqwa almutada'iyayni, sengo ɓurngo jogaade doole e ñawdo ɓen ɗiɗo. Fa ayyul khasmayni tarajjaha janibuhu, kala wo e kamɓe ñawdo ɓen ɗiɗo, mo sengo mum ngon jiccini, tawi ko ɗon ɓuri jogaade doole, ju'ilatil yaminu min jihatihi, wo ndon ne waɗete sengo makko kanko. Wa hadha madhhabul jumhur, ko ɗum ɗo woni laawol ɓurɓe ɗuɗde ɓen e karamakoɓe ɓen, ka ahlil madinati, wano yimɓe Madina ɓen, wa fuqaha'il hadith, e karamakoɓe fiqhu hadisi ɓen, ka Ahmada, wano Imam Ahmad, wa Shafi'i, e Shafi'i, wa Malikin, e Maliki, wa ghayrihim, e woɓɓe goo ɓe wona ɓee ɗo. Wa qala, o wi, kama hakama bihi sahabatu, wano sahaba ɓe ñaawirno ɗum non. Wa sawwabahu Ahmadu wa ghayruhu, Imam Ahmad e woɓɓe goo ɓeyni ko ɗum ɗon woni sawab, ko ɗum ɗon hawrondiri. Wa qala, o wi, fa in kanko, ma huwa bi ba'idin, ɗum wonaali ko woɗɗiti, yahlifu, o wonda, wa ya'khudhu, o ƴetta haqqe makko. Wakhtarahu ash-shaykhu, Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, ko ɗum ɗon o suɓi wonde, wullitiiɗon ko be o wonda so hetta haqqe makko. Salagol, wullitaaɗo hoore mum, salagol wondugol ngol tun, jonnitata wullitiiɗo on haqqe on. Ko be o wonda kanko kadi. Ɗon no nani. Wa qala Abu Ubaidin, Abu Ubaid o wi, raddul yamini lahu aslun fil kitabi wa sunna. Yiltutugol wondore nden e hoore wullitiiɗo on, inne kan kadi awa yo wondu, ɓay wullitaaɗo hoore mum on aami wondugol. O wi ɗum ɗo no jogii lasli ka deftere Allah e ka sunna sallallahu alayhi wa sallam. Wa qala Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, o karama ko Islam Ibn Taymiyyah o maaki rahimahullah, laysa al-manqulu ani sahabati fi nukuli wa raddi al-yamini bi mukhtalifin. O wi laataaki ko egga kon e sahaba ɓen fi e hulugol wondugol ngol, yiltita wondore nden, hulugol wondugol ngol, o ñaawire sabu ɗum. E yiltitugol wondore nden ka wullitiiɗo on, o wi ɗum ko egga e sahaba ɓen ko luutondira. O wi, bal accu haada ɗum ɗo lahu mawdi'un, ɗum ɗo no mari nokku, wa haada lahu mawdi'un, ɗum ɗa no mari nokku. Fa kullu mawdi'in, kala nokkuure, amkana, newani, almudda'i, wullitiiɗo on, ma'rifatuhu, anndugol mo, wal ilmu bihi, e anndugol mo kanko tigi, fa raddul yamini alayhi, fa raddu, afa, fa raddul mudda'a alayhi al yaminu, fa raddal mudda'a alayhi al yaminu, fa innahu in halafa istahaqqa. Fa radda al mudda'a alayhi al yamina. Wullitaaɗo e hoore mum o rutti wondor ne jaɓaali wondude, fa innahu no kanko wullitiiɗo on, in halafa si o wondi istahaqqa, haray o jojjidi e goonga kan hettugol ko wulliti kon fii mum. Wa in lam yahlif, si o wondaali, lam yuhkam lahu, o ñaawantaake bi nukulil mudda'a alayhi, sabu salagol wullitaaɗo e hoore mum on wondor nde. Wa hadhihi ka hukumati Usman ibn Affan, ɗum ɗon no wayi wonno ñaawore ko Usman ibn Affan ñaawuno ko. Kono o faandi ɗo. No egga e sahabaaɓe. Ko faamoto wonde si wullitaaɗo e hoore mum on aami wondugol. Ɗum ɗon tun no yona, yo e ñaawa wullitiiɗo on jonniten mo. No egga e woɓɓe e maɓɓe, wonde ɗum ɗon tun yonata, ka wullitiiɗo on hettira goonga. Ko be kanko wullitiiɗo on kadi o wonda, ɓay oɗa wondaali. O wi, ɗe eggale ɗo ɗiɗi, ɗe luutondira. Ko situation on luutondirta. Aray, e nokkeeli goo, waɗe misal. Cheikh Isa ɗo wullito misal, ñawda Ustaz Hafiz Sow ma Cheikh Souleymane Koloma. Karamakojo e karamakoɓe hoolaaɓe. O inna ɓen no ƴetti mo huunde kaari. Ɓe yaha ka ñaawoɓe ɓen. Ñaawooɓe ɓen lanndoo mo, o sifo haa o gayna, ñaawooɓe ɓen lanndoo mo, o sifo, lanndoo o wullitaaɗo hoore mum Oustaz Hafiz Sow, ko honɗum yiɗaa e ko o wi'i ya joganii mo kon? O inna o, mi joganaaki mo dey. Ɓe yilto ɓe lanndoo mo, enen e mari seede? O inna mi maraa seede. Ɓe inna awa ya jogii woondoore e hoore Oustaz Hafiz Sow, yo woondane. Yewtere nden fewtude Oustaz Hafiz Sow. O inna, a, min mi wonata de, fii ɗum mi wonata fes. Ɗo, si o hettay goonga, jonnite haqqe mum, o wonday. Fii honɗum? Yimɓe fof ine, a, Oustaz Hafiz Sow, o jogantaako wano o ɗum. Min hoolaaki ɗum few. Ɗo fii yo heɓu, telen sengo makko heɓu doole, ko be o wonda. Ɗo, no gasa sahaaba ɓen ko sifano on ka ɓe yi'i, ɓe tawi wullitaaɗo e hoore mum on, ko neɗɗo hoola, no wa'i wasi tawi haqqille no holla wonde o tooña. Ɗo anngal wondugol mum ngol no waawi on tigi woɓɓe jaɓata wondude ɗum, fii tun reenugol hoore mum, teddungal mum. Wiyete ɗo, an wullitiɗo on a wonday si hetta haqqe ma. Aroyen ka goɗɗo goo. O wullito e hoore yette soojo no ɗo. Yani, pay ngii tun. No fembi pelette. O inna, an ila, ɗa wujjinmi téléphone, ma ya ƴettinmi téléphone, jattinmi téléphone. Oya, gite ɗe no wujji coy. Ɓe naɓe ka ñaawo on. Ñaawo on, lanndo o, o sifo, o jonnama yewtere, o yedda fes. Min mi joganaaki o, no. Tooña lan woni. Tawa a yiyay mo tun annda yette soyaagal ngal no ɗowdi e makko. Oɗo lande fii seede, o enen mara seede. Ko men ɗo tun, o jattimi téléphone ngu. Ene, mon grand, a wonday? Non, mi wondata dey. Mais non, mi ƴettanaama fuy. Ɗo, en wondinta o fes. Ka o ronki ɗum, alhamdulillah. Ko an tigi ƴetti téléphone on. O yi ɗo, en artiraali wondornege hoore makko. Sabu qarina no holli ko goonga makko. Naane en artiri yo wondu, sabu qarina holli no gasa o tooño oɗa. Ko ɗum ɗo Ibnu Taymiya ko ɗo wi'i, ko egga e sahaba ɓen kon wonde woɓɓe go inni be wondorde artirana arta e hoore wullitiiɗo ngo wonda. Woɓɓe go inni o wullitaaɗo hoore mum si salike wondugol tun ɗum gayni. Ko alhaali on ndaarete, ko haqqille ɓe gollitirte, kaaji goo a yi'ay tun fayda hara haqqille no sembini sengo goo. Ka haqqille ɗen sembini o ko ɗon wondirta. En faami ɗo? Tayyib. Qala Ibnu Qayyim, Ibnu Qayyim o maaki, "Wa hadha alladhi ikhtarahu shaykhuna," o ko karamoko amen suɓi ɗo ko huwa faslu an-niza'i, ko ɗum ɗo woni sendirgol pooɗondiral ngal, fin nukuli ka yeddutugol wa raddil yamini, e artirgol ñaawoore nden, e artirgol wondoore nden e hoore wullitiiɗo. Wa qala, wi fayin kanko Ibnu Qayyim, "Idha kana al-mudda'a alayhi munfaridan bi ma'rifati al-hal," si tawi wullitaaɗo e hoore mum on no weddori kañum tun anndugol alhaali on, wa idha lam yahlif, si o wondaali, qudiya alayhi, ñaawete e hoore makko goy. Wa amma idha kana al-mudda'i huwa al-munfaridu, amma si tawi wullitiiɗo on ko on woni weddorɗo anndugol alhaali on, rudda alayhi, wondorde yiltite e hoore makko o wonda. Fa idha lam yahlif, si o wondaali, lam yaqdi lahu bi nukuli al-mudda alayhi, ñaawowo on ñaawantamo, jonnitamo goonga, fii tun wullitaaɗo e hoore mum on, o e jaɓaali wondude. Fa hadha tahqiqu ahsanu ma qila fi nukuli wa raddi al-yamin. O wi ngol haƙonqingol ɗo, o seɗugol ɗo, o wese wese ɗo, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude kala ko wowla kon fii hulugol wondugol e artigol wondore e hoore wullitiɗo. Jamil. Oɗo addiri noone goɗɗo goo. Wullitaɗo e hoore mum e wullitiɗo. Si tawi yimɓe ɓen no andi tigi tigi on, o wullitaɗo e hoore mum, o tooña woni. Fii o wondaali, wullitiɗo on hettita ɗum goonga. O hetti goonga o so wulli, so wondi. Si tawi o wullitiɗo, himo andi kanko e yimɓe ɓen fof fayda. Wonde ko kanko jogi goonga, o waɗa o tooñay. Si o salike wondude tun, ñaawete hoore makko, o wullitiɗo jonite goonga. Ko ɗum woni haala Ibnu Qayyim kan ɗo intaha, haala makko kan ko ɗo hatti. Wa idha halafa al munkiru wa khalla al hakimu sabilahu kama sabaga, si tawi o yeddutuɗo, ɗum ko wullitaɗo e hoore mum on. O wondi, wa khalla al hakimu sabilahu, ñaawo on accitimo. Kama sabaga no attori ni, wonde wullitiɗo on heɓali seede. Wullitaɗo hoore mum o wondinama, o wondi. Konti o jonnitama gonga innama yaw, joni hunde jokkama. Thumma ahdara al mudda'i bayyinatan ba'da dhalik. On tuma ɗum wullitiɗo on heɓoyi seedeɓe. Ɓaawo ɗum, addoyi hujja. Fa in kana qad sabaga minha nafyuha, fa in kana qad sabaga minhu nafyuha, si tawi attinoke e makko kanko wullitiɗo on riiwugol woodegol seedeɓe few. O wi'ino law, o wi, "Min mi mara seede fes." Bi an qala mali bayyinatun, wa so wi joni, "Min mi mara seede few, mi mara hujja." Fa innaha la tusma'u ba'da dhalika. Nanoyta on ɗon seede nanantake hande kadi, ƴettatake, considértake hande kadi. Si dayro o wi'ino o mara. Ñaawi haa gay non o ada, "Miɗo mari, ko, ino himmi addi hino ko seeda on ɗo ko Usaru Ahmad Sow." Ko woni seede am? Non, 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 lanni. A wi'ino a mara. Ɗum ɗo ko goɗɗo yeetima pilanno gerda. Li annahu mukadhibun laha, sabu o fennino seede on bi qawli ka o wi'ino ɗon mali bayyinatu mi ala hujja. Wa in lam yakun nafaha, si hari o riwali seede. Sumi'at, seede on nanete. Si tawi ɓe landike mo, "Enen ɗa mari seede?" Ni, "A, fewndo ɗo mi manitaki dey. Fewndo ɗo mi manitaki. Mi anditali fewndo ɗo tawanoɓe ɗon. Mi anditali taw." Yewtere nde jonnitama, wullitaɗo e hoore mum, o wondi, ɓe tertike mo yehi. Wono mijiti ko ni, "Ah, mi anditi hari ko min waddi ɗum kaari e kaari no tawano. Alhamdulillahi. Yo, vraiment? Dieu merci. Are ɗo. Min e kaari men waddi hunde kaari, hunde kaari, hunde kaari, min yehi ka justice to, mi yejjiti few iɗon tawano. Ha min waddi hunde kaari." Ɓe, o yedditi fes. Ɓe attertike mo. An a yejjiti menen, menen tawano ɗo men. Ay, ay, menen men settantuma ɗum. Ɓe ano, "Excellence, monsieur le juge, mi hari mi, on andi min no mi fen ɗon, mi ɗum manitaki. Mi andi toy ino kaari, kaari. Ɓe no tawano ha min waddi hunde kaari." Ɗon o wi sumi at. Be juge ji on heɗoɓe. I, ah, ok, yon kono wonno seedeɓe, yon tawano. I, ah, i, an kono feƴƴirno. Menen ñalande kaari, nokku kaari, o arno wi hunde kaari, o jonni mo hunde kaari, warrini, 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 tan, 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 tan. Way an non. Kanka ɗo sifo. No moƴƴi o, hara ɓe wowlaali nde wotere. O inna joni, a, an yalti taw. On o yaltina oya. O lando oɗo. Wi ko onno, ɓay ko a seede. Ko onno seediɗa. Ko onno feƴƴirno. Sifo ha o gayno. O inna awa. Yahuɗa. O pottina mo hara ka, o naɓa mo nokku e chambre ton, o acca mo ton. O inna, nodde mo yonato. I, an a wi o tawano. Sifi. Si ɓe sifike, tawi haala kan ko wota, nanondiri, On tumati o wi, "Wa hakama biha al-qadi," ñaawowo on o ñaawira sabu o seede ɗo hande kadi. Ko o ya accitanoɗo yo ɓe, "Addemo ga, addemo ga mbabba, a fenowo." En faami? "Wala takunu yaminul munkiri muzilatan lil haqqi." Laatata ko wondore o yedduɗo ɗo, ɗum laatata ko ko ittay ɗum goonga, meha goonga, bonnita goonga kan dey. Li anna da'wa, sabu wullitandu, la tabtulu, ɗum bonirta, bil istihlafi, sabu wondingol. Wullitandu ko wullitino kon, on haqqe mo wulliti hoore mum, ɗum bonnitake tun sabu wondingol oya. Wa yaminul munkiri, wondore e yedduɗo, innama takunu muzilatan lil khusumati, la muzilatan lil haqq. Nden wondore makko ittay ñawdugol ngol, pottinay ñawdugol ngol, kono pottinta haqqe on. Ko ɗum waɗi ɓay o wondi, o accitana on tumati. Khusuma on iwi, ñawdugol ngol. Kono ɓay seede heɓoyke, nde wondore oɗa bonna, merinta gonga oya kan de, bonnata gonga oya ko be ɗum ɗo ñaawe. Wa kadha law qala, ko noon kadi si o wi'i, "La a'lamu li bayyinatan, bayyinatun, la a'lamu li bayyinatan." Mi anda fewno ɗo mi andana hoore an seede. Andi wiigol mi mara seede. E wiigol mi anda seede an. Mi anda no serti. Summa wajada ha refti o heɓoy noon seede on. Fa innaha tusma'u, on ɗon seede o nanoyte. Wa yuhkamu biha, o ñaawirte kadi. Li annahu laysa bi mukadhibin la, sabu o fennano ko wi o anda. O wiyaali ala. Ni anda e ala no serti. Jon no wawi hara o anda, kanko o anda seede no woodi. Jaka hari woɓɓe no reeni ɓe. Ma goɗɗo no filmude. Ma goɗɗo no arrestirde. Kono o anda o no arrestirde. Ewta ka ñaawore na, min mi anda dey seede. Mi andana hoore an seede. Goɗɗo noon nano yayinde himo ñawdede. Waray na ange kaari o nango ndi no jaka kaari o qirritaaki ko hunde kaari ko feƴƴino hakkunde mon ko ñalande kaari. En na hii. En, min miɗo arrestiri. Yo, walla mbawa, walla men ɗo. O yaha ɗon ɓay o fennano, o wi'ano o ala. Ɗon haray ƴettete. Wallahu a'lam, ko Allah woni gando on. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, o arsiki en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon. O jaɓana ko wonɗen gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Ko keyngu, mari noon ko ɓe jannga, ɓe waawa yahde janngugol ka, wona haa ɓe janngi keyngu. E keyngu ɓen lanndi ɗo, ko ɓe keyngu ɓe fewn ɗo yimɓe, no woni noon ka ɓe yahay no ɓe jannga. Si tawi ɓe yahay janngoygol ɗon, si tawi ko ñalorma, ii yo ɓe yahu ɓe janngoya. Ella alaa golleeji ñalorma ɗin fof, keynguujo dagiiɗi ɗin fof, yo waɗu. Amma si ko jemma, jemma ta ɓe yahu janngoygol jemma de. Keynguujo yaltirgol jemma tentini si woni niɓɓi, ɗum ɗon mo haɗa toŋana yaltugol, sabu na jemma on, ɓe inna jemma ko jamfa, jemma laaɓa. Piiji bonɗi ɗin ɓurɗi ɗuɗude ɗin ko jemma ɗi waɗirte. Ɗum noon haray wona yo yahu janngugol jemma, kono yo yahu ñalorma. Wa billahi tawfiq.